Jamaare assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nanduɗo inde am Idris. Imi yiɗi mi hokka wongal ɗo andal kamma imi toro on onon fulɓe bandiraɓe han kab giɗo ngal andal ko kab giɗo ɗum vidéo ga Allah turano ɗum bandiro muɗum pullo muɗum nde hunde inde meɗen gil fuka kamma enen jiɗi keɓa wato riba mayri en fuka inchallah ndu suudu amin ndu albarka min gaɗi goɗɗum meti nder balɗe mutinoɗe mana nder lewru jahunodu min jaɓi min fu min pushidi minon e janginayɓe amin ɓe hemɓe fuka gaba go kowa jaɓi to Allah lamiɗo jaɓi min ciryake ɗab suudu amin ndu hoccay nawyi janginki ɓiɓɓeji fulɓe mbuƙatiɓe giɗɓe wato janga ko hunde nde wiyata smartphone content creation, graphics design and social media management. Inchallah ɗi hundeji tati kanje min janginta ɓiɓɓeji fulɓe min fuɗɗa nde jande nder ndu lewru darutondu kamma modiɓɓe janginayɓe ciryake ɗab ɓe keɗi jangoɓe kawai akicin giɗɗo wato mbuƙatiɗo kono janga nde jande content creation and graphic designing. To Allah min denimo hokko amin saago o turano min saago nder ndu suudu amin inchallahu min gaɗay adin makko ton to hani min nattinaymo suudu amin to min jangita ɗum deni online training ma'ana ɗum waɗe koye adin maɗa nder whatsapp ko ɗum daga nder suudu maɗa inchallahu nde jande nama a wari to amin min janginmade daga ton to gonɗa juuɗe dabare no watta min janginmade ma'ana online training nama a wari to min gon inchallahu jinno hon emin nodda komoye pullo mbuƙatiɗo yande ga Allah o metana min. Amma to Allah lamiɗo jaɓi har joni miɗi mi andina on nde jande de in kewta ko goɗɗo yeno on gaddon cede dow janginki nde jande on ɗon neɗɗo o feway on ɗon neɗɗo o feway on ɗon neɗɗo o feway in kewta in janginta on in jande nde tsada in jande nde mahimmanci in jande nde duniya wata taqama e mayre nder ɗum zamani ɗum gonɗe. Graphics design hunde mawnde sosai nde duniya yiɗi ɗum hunde mawnde nde duniya yiɗi kamma en hunde nde mahimmanci kamma en hunde mbawande taimakake fulɓe to on tefi hande duniyaru ndu gonanɗe wato non inɗe fulɓe bonnori nder hundeji ɗin huudi wonnani inɗe ɗuri social media. So inchallahu komin janginta on ɗo ko kanjum woni hunde tatu ngare jangen ngare jande ngare jangen ngare jande to Allah lamiɗo jaɓi min shiryake ɗab onon min deni jawne e madanga turano min sagoji moɗon min kawrita on to suudu oyru ndu whatsapp to Allah lamiɗo jaɓi inchallahu daga ɗo hon en puɗɗa jande min godi modiɓɓe sosai min godi modiɓɓe yamɓe min godi modiɓɓe janginoɓe sosai to Allah lamiɗo jaɓi min kuni on ma en giidi ma min nani on.